Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalamu alaikum. Aware hande kadi ka série meɗen do inshallah mi wawi arabiyya ka leçon numéro 1 e wade do leçon numéro 1b. Hare 1a on e yewtuno fi ko don kalimatun innen ko kongol no senda e pecce tati woni ismun, fi'lun e harfun. Donc dum do non inde joni enen en base do taw en joddini hakkile men den e ismu. Joni sen ƴetti o ism innuɗen ko inde. Ismon hiɓe marani mo piiji nayi ko anditirte ma piiji nayi ko duwa wondude mum hara inde kala no mari ɗiɗo ɗi nayino. Joni wano ka anglais e ka français ko ɗiɗo tati tu wodi e ka poular. Kono arabon ko kamɓe tu mari ko ente ɗo irab en iyoye kadi inchallah ko woni irab. Joni sen fuɗɗori jinsun ko ndu woni jins ko landagol ma piwun kun ko deyum ka ko gorum. Siko deyum ma siko gorum. Andi do arata do inna wano ali. Benima ali automatiquement ayne ko inde gorko. Si benima do jon Fatima automatiquement ko inde jiwo. Kono andi ene wano ka poular ko buri ko wano kulloy. Ma enen tum piwoy koy hare ala innugol deyum ma gorum. Ko kulloy koy e himbe be mari deyum ma gorum. Jon non kono e diya halaji wano français be mari ko benata masculin et féminin. Donc jon ko ɗum woni le jar e français. Kono non piwoy koye kamɓe ɓe jonnay koye siko deyum ma siko gorum. Jar jinson no hara ko gorum ma ko deyum. Wono sen ƴetti baytun ɗum ɗo hare ɗe wawi innude ɗum ɗo ko gorum. Hara sunnum ko gorum. Donc jon non par exemple so ɓe addu ɓe inni en ɗo par exemple sayyaratu ɗum ɗon ɓennay ko deyum. Hay fiiɗo kadi ko oto kono ko piwum. Andi e français ka ɓennay une voiture. Kon ɗum ɓennanta une parce que kamɓe kadi ɓe considéri ko deyum. Donc jinson ko honɗum ko innugol tun ko gorum ma ko deyum. Ko ɗum woni jins e français ɓenna ɗum le jar wona féminin e masculin. Kono inchallah en ƴette oɗo kadi fusoyen mo fuɗɗoren oɗo jangen mo han o yartoya inchallah. Donc ɗimmon ko honɗum ko adadun ko innugol ko piwum gotum ka ko buyi. Wono siminima suudu aynatalan cuuɗi jelu. Suudu e andi ko gotum, cuuɗi woni buyi, paykum ko gotum, paykoy ko buyi. Ko ɗum woni adad ko andugol siko gotum ma siko buyi. En iyoye non arabou inne gotum, inna ɗiɗi, si inna buyi. Buyi on kamɓe ko gila tati fuɗɗi na ɗiɗi. Yano langue fo ko gila ɗiɗi fuɗɗi innete buyi. Ɗum ɗon e français ɓenna le nombre. Si tawi siko singulier ma siko pluriel. Kono arabon no mari singulier, no mari double, no mari non pluriel. Inshallah kono en iyoye ɗum ɗon. Ismun ko ɗum ismun si minnima ɗo addanan jullere. Adde jullere de falɗa wo. Parce que mi andinalima ko jullere honde. Si minni addanan jullere nden. Donc parce que si minni jullere ko jullere wonde wo. Jullere nden donc hare mi précise nima ko jullere onde mi faala. Si min nima paykum andaka ko paykum kun. Paykum kun donc hare andama. Donc ɗo si tawi ism ko innugol ɗo ko andugol si tawi koko anda ma si koko andaka. Donc honɗum no ɓen tan ɗo e français ko ɗo ɓe yewta fi ko woni défini ma indéfini. Si ɓe nima une voiture ko otowal wongal wo. La voiture ko otowal sappangal andangal. Marqueur homboy ɗi marqueur ji ɗo ƴettuɗo marqueur mo ƴettuɗa wo mi ƴetta o ɗo. Kono si minima ƴettu marqueur hakkundejo on ko ɗo ƴettata mo ƴettoɗa ɗo wo hare a falji. Donc o ism ko innugol koko anda e ko andaka. Irab ɗum ɗo ko arabon tun wodani. Français alamo, anglais alamo e halaji yirdoɗi mi andi ɗin ala irab. Ko ɗum irab o irab ko wawugol darugol sakkitorde nden. Ko ɓuri kon ko sakkitorde nden ma ko ari kon ka sakkitorum. Ɗum ɗo en iyeyɗi détail inchallah. Kono irab on ko honɗum ko darugol. Si tawi mase ɗen ari siko sakkitori, siko damma sakkitori, siko fatha sakkitori ma siko kasra sakkitori. Donc jon ko ɗum ɗon pecce ɗen nayi. Kono ɗeɗo pecce nayi en ƴette kadi gotum fusiten kun ɗum ɗo ari ko généralise ugol to waɗɗen ɗo. Hare en inni jinsu
ko andingol len siko jiwu ma siko goru. Adadun ko andingol len siko goto ma siko buy. Ismun ko andingol len siko ko anda ma siko ko andaka. Irabun ko andingol len ko honɗum inde nde woni golle mun ɗen e nder yewtere nde. wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyana muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. ربنا زدنا علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. آمين.